Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto mbela. En ngarti jokkude daarol Likiri Joom Moolo, tawi eɗen ɓamtiri ɗo hiirde Hammadi. Nden hiiri wuro fof nani Hammadi ñallunooɗo duudaade mawɓe warto, ene jogori waɗde hiirde jamma hannde. Hammadi hiiri fewnude kolle e ñaañooji mum haa sehil makko Demmba ari ina jaylo. O wi: "Hammadi giƴam, minen kay min nani ko mbaddeɗaa e ƴammal ma he ko. Ɗum metti min no feewi, te ko hulnoyde ɗam ɗo koyram, hanno min semmbinde ma e ngal ɗo ƴamal." Hammadi futtini mo gere wi: "Koyram, min Hammadi. On tagaaɗo woni e les kammu he baawɗo hoynude mi. Min Hammadi." O woni fiiraade becce, omo wi: "Ko min hoyni ɓe haa ɓe koyi, sabu ko min suuti e galle maɓɓe hootiri jamma, geddi hay hiraande maɓɓe, caggal nde nganndumi ɓe paamata. Tew maɓɓe finaani, faamaani, anndaa ko tari ko ɓa. Suutaade mi galle, ɗum tan yoni koyre on galle. Heɗo jooni mi holluma dalil ko mbimi ɓe paamata, ko ina tabitina sellude ko kaalmi ko." Gorgilaaɓe makko fof ko fuuyɓe, nganndaa hay ko ɗaɓɓirta ƴammo jontaaɗo. Heɗo no moƴƴi de, nana ko kaalmi ko. O tuggi feɗeendu hakkille, o wi: "Neɗɗo ko haanga ko fof, ina ɗaɓɓa e ƴamoowo jontaaɗo hono mo yo feccitan ɗum leɗɗe defirɗe hiraande." Demmba wi: "Alaa, ɗum yooɗaani ƴamoowo." Hammadi wi: "Ko ɗum gorgol makko waɗi." Demmba wi: "Ko mbiɗa ko?" Hammadi wi: "Muñu hoto heño. Yumma diwo kadi ɓuri ɗaayde. O sikkata ko ñiiƴe ngoni huunde fof e neɗɗo. So wonaa haangeede. Neɗɗo alaa fof ko ƴeewrata ƴamoowo so wonaa ñiiƴe." Demmba wi: "Alaa, ɗum haanaani." Hammadi wi: "Ko ɗum ɓe mbaɗi, ɓe mbi ɓe ndokkata han ɓiyiiɓe tawde ko mi colɗo. Ko ɓe haangaaɓe sabu Buubu Jaaje ɓuri leydi ndi fof heewde jawdi e yontere, kono alaa hay ñiingel. Gala ndoondi nan ɗoon ɓuri ñiiwa juutde ñiiƴe, kono alaa hay ko ñaami." Hammadi tugi haa tampi, wi: "Mi wondi mami yennuɓe jenni, maɓe ngancu nguurndam." Demmba wi: "Alaa ko wi Hammadi, woto yennu yimɓe jananɓe, aɗa addana hoore ma tampere." Hammadi wi: "Ko Allah haɗatno yamiri, hankadi mi huniima, gasi. Aɗa anndi saɗimi ko haalde, kono so mi haali mi waɗat. Ɗum ne ko jamma hannde mbaɗanmi hiirde nde. Mi yenna ɓe haa ɓe taƴa. Ma ɓe nganndu ko min woni Hammadi, ndikkiri mo rondaaki gacce, waldaani ñamaande." O heɓɓiti, o wi: "Wonaa ñamaande kaalis noon, sabu mi yejjitaani aɗa waɗi buuɗi joyi. Paandiri men ko ñamaande gacce." Nden naange muti, Hammadi doori hiirde mum, o fuɗɗiri yennude, o fuɗɗi yennude joom galle o. O wi: "Welɓe yiide kirndi sahe tahe, faade gurel joote, basal haawaani. Min njippi baaba galle joom buutol heewa tenɗi, baamum diwo ñondo, furda hoore bono jaɓɓal e laysilande, mbo waari leɗɗe teddirta, waaño doombi, mora ulluɗde, so batu renndi noddetaani." Caggal ɗum o yenni diwo mbo ƴamno e hoore mum jennol bonngol. O wi: "Puuyɗo mbo anndaa yiɗeede, siro teppe bono jaɓɓal, jibinaaɗo lelnaa e cate, entiraaɗo bakke takkoldi, nguura mon ko paynel gosi, mbelndi mon ko saaño yarkondi, holnde ngonɗaa jontaaɗo? Donɗo unde e unaande, taaɓotooɗo nanda e ŋaañiiɗo, heewa dewle mbo faalaaka yedda, donɗo gacce mbo suuraaki, holnde ngonɗaa jontaaɗo?" O yenni kadi yummum diwo. O wi: "Dewal jooɗo diiño, lelo heewa leeco, daro koppi ndenda, taaɓo naaɗo, yaɓɓa naabo, naako famɗa ñalaaɗe, ɗayɗo jibinta jontaaɗo." O yenni kadi gorgol mum diwo, hono debbo kiirnooɗo feccitande mo leɗɗo. O wi: "Dewel daɓɓel perlel, jooɗo ferlo, daro ferliɗa, yaɓɓa ƴeɓa fergito filta, perlel bona mbeelu, metta cuurel." Hammadi yenni galle maɓɓe fof. Nde yahata haa naange heɓa e hoore, tawi jenni ɗi cariima e nder leydi he fof. Unooɓe, teenooɓe, ƴoogooɓe fof ina njima jenni ɗi. Nden jennol ngol yettiima e noppi esiraaɓe ɓe, ɓe ngoyi. Diwo ina wondi mawniraaɗo gorko ina wiya Hammadi Garba, ɓuri leydi ndi fof suusde e heewde semmbe e timmude e tiiɗde e ñawndaade yiɗde bone. Hammadi Garba ko neɗɗal mawngal ngal, joom becce jaajɗe, koyel pamarel, ngiron cewkon mboɗoyon coy no yoolirde naange. Leydi ndi fof ina huli mo. Konngol makko e ƴamoowo tan ko wiyde ɗum, mbiɗa rentin ma gila jooni, sa hokkaama Kummba miñam, mbasa fiide mo, mbasa yennude mo. So o waɗiima ko boni, yaɓɓu koyɗe ma ngara kaalnaa mi, njiyaa no mbaɗan mi mo. Nden Hammadi Garba nani jennol ngol Hammadi Kumba yenni galle maɓɓe ngol, ɗon tan o loowi fetel makko, o dadi kaɓɓorɗe makko, o tami gawal makko, omo yiilo Hammadi Kumba. O dari hakkunde yimɓe fof, o wondi kala ɗo yi Hammadi Kumba, ya taw ina wondi e kasanka mum, sabu ko ɗon o waɗata ɗum bargol bongol, tawa alaa kaɗoowo. Ndikiri Joom Moolo jooɗii hakkunde yimɓe, ina yeewta, ina welti, ina jala, haw soyni sehil makko Demba ina ara, ina jaylo. Hammadi ummii faloyii mo gila o yettaaki yimɓe ɓe. Ɓe ɓadondiri tan, Hammadi ina moosa. Demba wi Hammadi, "Onon naalankooɓe, cuuree ɗemɗe mon, cuuroɗon." Hammadi leƴƴiti jaleeɗe, wi, "Jooni dey gijam, on nganndi amin koynol goɗɗo. Mbiɗa anndi ka nan ɗo hiirde nde njennumi waajiɓe ɓe nde. Ma ɓe nganndu ko min woni Ndikiri Joom Moolo, ñiiƴe dorƴaaɗe, moɗe ŋati maaya, mboɗe kuɗi waasa." Demba filñiti, wi, "Woppu ɗi haalulaaji puyɗi. Mi wiinooma so ɗemngal puyɗo soñci, ɓire woorode. Oɗo bone ko coñƴa heen fof ko ko ndemirnoɗaa ɗemngal ma. Mbimi ko yaa fewju no ndanndirɗaa fittaandu ma e bone tohar ma o kaangal." Ɗon tan Hammadi ɗenngi, wi, "Ko woni? Ko won ko mbaɗmi ko nanɗa?" Demba wi mo, "Alaa ko nanɗa." Hammadi wi, "Alaa." "Eyo, heño haalanam ko nanɗa, mi maayi kulol." Demba wi, "Gila nde jennol ma ngol yalti nana, tohar ma Hammadi Garba loowi ferel mum, loowi ferel mum haa heewi ina yiilo ma. O wi ɗo hawri e ma fof, yo a raw aɗa wondi e kasanka ma." Ɗon tan jardugal Hammadi teɓɓiri e hunuko mum, saami Allah e siññir kulol. O heñi, o ƴetti ngal, o watti e jayba. O futtini gite, o wi, "Ko mbiɗa ko? Yo tan mbiɗa wondi e kasankam." Ko woni haali ko boni? Ko wurti mboyam? Demba ina ndaara mo tan, wi, "Ko an yenni galle maɓɓe." Hammadi wi, "Min mi yennaani mo, mi innaani hay innde makko, saka yennude mo. Hay so mbiɗa nodda mo, mbiyanmoomi ko tohar, ɗum fof dey ko hami hiisa e bone makko." Demba wi, "Ko goonga, a innaani innde makko, kono ko mbaɗɗa ko ɓuri bonde so yennude bammum neɗɗo, njenna yummum, njenna miñum debbo, aɗa usta ɗumen e yeeso ƴamooɓe ɓiy mumen, njenna hede gorgol mum, ɗum ɓuri bonde e yenneede." Hammadi wi, "Ko yimɓe ndenndini min, sabu jennol ngol ko ñoore wonno, ko yimɓe nantini ɓe." Demba wi, "Ummu ɗon, mbaɗa hiirde jennaaɓe hakkunde dental ponngal ni, mbiya ko ñoore. Ummu ɗon. Ndu ɗo jibdu kay, woto woyto ɗum hay gooto. Ko an tan fooɗani ndu hoore ma. Kala ko coñƴa heen, ko ɗemngal ma ndemirnoɗa. Ɗum ne mbiɗa haalan ma ɗo goonga nafoowo ma. Sa waawi ngummoɗa e feere, njiida e tohar ma paamotiron." Hammadi futtini mo gere, wi, "Min, mi yiida e makko. On kay woto Allah hollam yeeso mum." Demba wi, "Jooni noon no mbaɗata, alay sago njiidon." Hammadi wi, "An woppanam peeje ma puuyɗe. Min mi wi mi yiɗa yiide mo haa darnga daro. O koy hay so koye koyɗol njiimi ɗum, so mi fini mi waɗat sadak." Demba wi, "Jooni noon no mbaɗata?" Hammadi wi, "Jooni kay bone waɗi tan, yimɓe ndenndini min. Holko mbaɗanmi? Jooni kay koyngal am fuɗi huɗo to wuro maɓɓe to." Demba wi, "Kono kanko koyngal makko fuɗaani ga e huɗo, o warat ga yiide ma. O warat ga yiilaade ma." Hammadi wi yo foftin hoore makko, so arii no tawata kam ɗo. Demba wi, "To njahata?" Hammadi wi, "Mi fere leydi ndi fof, mi danndoy hooram." Demba tuggi feɗeendu mum e hoore Hammadi, wi dogde danndataande, kono ko haa nde jale. Hammadi filñiri, wi yo nde jale, hay jalaande ɓuri mooñde. Demba wi, "Njiɗmi dey ko wallude ma e feere no daɗirɗa e bone tohar ma e kaaɗi mum." Hammadi, "Jooni holko njiɗɗa mi waɗa?" "Woto deƴƴu kay haal, holno mbaɗanmi?" Demba wi, "Mbaɗata ko kaalanen moƴƴuɓe wuro ngo, ɓe ngummo e moƴƴitinde hakkunde mon." Hammadi wi, "An woto tampin hoore ma, min mbiɗa anndi ko kaalmi ko. O kaangaaɗo sammittaako. Neɗɗo pinoowo subaka huccita funnaange ene ñaagoo joomum yo hokku ɗum mo haɓi, on ene sammiro." Demba wi, "Jooni mi yiiti feere moƴƴere. Njahen enen ɗiɗo fof haa wuro maɓɓe tuubanaa mo." Hammadi wi, "Mate ka kaangaaɗo. Mbiya neɗɗo ne loowi fetel mum haa heewi ne yiilo mi, mbiya yo mi yiilo ɗum. An kay njiɗɗa ko woorani." Demba wi, "Muño, mi yiiti feere moƴƴere. Hammadi, ummu ɗoon, min mi yiɗaa peeje ma faa ladde. Aan e hoore ma ko mi nattuɗo hoolaade ma. Mbiɗa sikki won bone coomanɗaa mi. Ko ɗum waɗi aɗa fewjana mi ɗe peeje bonɗe. Kono so tawi ko buuɗi ma joyi ndewataa mi ɗi, ma mi ñamlo goɗɗo mi yoɓ ma, ceerten fes. Tan Hammadi ruŋti fokkiti. Tan Hammadi ruŋti fokkiti. Demba heɓtii mo, nanngi mo, wi: "Woppu fuuyre, ko aan mballanmi. Min alaa ko woni hakkunde men so wonaa jam. Min mi haalani ɗo haala kaalis fes. Sa jaɓi mi wallu ma e feere, so welii ma mbaɗa, so welaani ma ngoppa." Hammadi wi: "Mbiɗa anndi ko njogoɗaa wiide a yiiri feere ɓurnde bonde am. Yo mi waɗ hooram sir muumel, mi ummo mbiɗa yiiloo ma. Wonaa ko ɗum njiɗɗaa wiide?" Demba filñiri, wi: "Aan ka ɗaayɗo, a anndaa walleede. Min mi yehi haajam. Ko min tooñ ma, sabu ko min laamma reedu, kono ma yiiru golle ma." O fokkiti, o yehi. Hammadi heɓtii mbo, nanngi mo, wi: "Ar gaay giƴam. Mi woppataama ma kaalnaa mi feere ma nde." Demba wi: "Heddanii mi ko feere wootere. So nde sooyi tan, ƴettu kasanga ma keɓoyaa genaale. Dandan ma tan ko mbaɗaa hiirde, njimaaɓe. Gooto heen fof kettanaa ɗum jaaroore welnde, ma yejjitin ɓe e jinni ɗi. Ko nde feere wootere njogani maa mi. Ko njiɗɗaa fof mbaɗaa." Hammadi wi: "Feere ma ina moƴƴi, kono hay so mi watti banndiiko debbo lewru kaŋŋe, mi watti neene makko o hoodere kaalis, mi waɗi mo laamɗo leydi ndi fof, alaa ko nafata, o woppataa kam." Ɓe Hammadi jooɗinooɓe nani Hammadi no duha, ɓe ngari naamndaade ko duhata. O yejjiti o yiiɓe tan, o watti e bakkaade e seppaade. Omo wiya: "Jooni kay ngoppee tan, ma mi gollu mo golle haa o maaya o yejjitaade. So tawi ko kaangal, ma wondu ko min ɓuri mo haangede bonɗi. Subaka fenata. So naange suusi fuɗde janngo, hakkunde amen laaɓat. So min ceertii ngol, woodeɗaa mbeɗa mo kattinon ɗo e leydi he. Ɗum ne jooni, mi felliti tawoyde mo. Mi fadata wara. Ko min yahata." Demba wi: "Aan Hammadi, woppu ko nduhoraa aɗa manto ko. Mo cappantoɗaa o dey, so on kuccondiri yeeso e yeeso, a haalat ngokka." Hammadi ummo ɗoon. "Hol biiɗo mboɗo yiɗi huccondirde, mbiɗa yiɗi huccondirde e makko? Min mi yiɗaa yiide mo ni. Kono mi anndinde tan wonde mi hulaani mbaroodi sah kanko." Yimɓe ɓe ngoni e waajaade Hammadi yo woppu hare nde. Hammadi sali, wi kañum haali ruttotaako. Te so fini ko dawowo, o tawoya Hammadi Garba, ɓe mbaɗa ñaawoore sooynde. Ko yiɗi fof wona. Tawi ndeke ko Hammadi duhata ina sappo ko fof, soomi ko dawol ina doga, yalta leydi ndi, dando e fittaandu mum. Allah e kulol, ronki hay hirtaade. Omo heppi ko gertooɗe ndillata wenndoogo, tawi o ummiima, omo huudani leydi ngondi, omo dandoya wonki makko. Hammadi dogaani, ko wonki o dandoyi. Hammadi e Yerel leldoto e suudu wootu. Nden ɓe leliima haa gertooɗe gadane ndilli. Hammadi ummori seesa, woni e renndinde kaahon mum ngonno kon e suudu he, sibu o yiɗaa hay gooto tina ko dogata, omo yalta leydi ndi ko. Nde Yerel ɗaanaaki, wi: "Hammadi, to njahata?" Hammadi wi mbo: "Ɗaano tan, alaa ko wondi ma to njahanmi." Yerel wi: "Njiɗmi wiide tan jooni ko law." Hammadi wi: "Min yaari jamma, alaa ko wondi ma heen." Yerel wi: "Mbirum noon tan ka Sammad Sawaare." Hammadi wi: "Min jumpi maayo, ko wondi ma heen?" Yerel wi: "Aan koy ka pinduɗe e ñaadde koy, ko ngonduɗaa?" Hammadi wi: "Min haaɓi e henndu. Holko wondu ma heen? Mate ko mi ɓiye?" Yerel wi: "Muño min mi ɗaano, tawde ka pinduɗo e kaaɗi." Yerel foti wudere mum suddi. Hammadi wi: "So ɓe naamndi maama to njaami, mbiya a anndaa." Yerel wi: "Aɗa anndi kay mi anndaa." Hammadi moyti yalti nanngi laawol. Ndikiri joom mawlo huudi ina yaha haa wari e caangol, ina heewi haa heewi pooli. O dari, o ndaari, o yii no ndiyam ɗam duuftorto cuurki Allah e majjam ɓuuɓde. O dari, omo miijo, gite makko ina ñippi e ndiyam he. Hammadi woni e wiide: "Eɗen mooli Joomiraaɗo e ɓuuɓol nde dabbunde hikka. Ɗam hay mbo wari mi waawaa memdude mi ɗam. Mi felliti ñallude o, kono so wonaa naange dari e hoore jaangol natti, mi ɓadata ko ɗam ni, saka taccude ɗam." Hammadi heɓi fonngo, jooɗi, yaltini taasaande e toƴƴorde mum, ina toƴƴa, ina jaawina jardugal mum. Ndikiri nooyni, merni gite mum, ina fooɗa, cuurki ina duumto. Omo ñuuña daande les, omo jogori yimde, nde o fali daande tan o leƴƴi mbaroodi ina soppini sara makko. O giddiri noon, tan o tippoyi, o tappoyi nder ndiyam. O moti, omo ŋati jardugal makko, haw soppiti ngo e fonngo, omo foofira doole, omo lemo. Ko dilli fof o ɗeŋƴo. Nden o deeƴi, o ndaari jardugal makko ngal, e ngal heewi ndiyam. O feɗɗiti jaleeɗe, o wi, "Haa, haa, bayngal, mate kay a banti." To wuro maɓɓe, yimɓe pini subaka njiyaani Hammadi, ɓe cikki ko tawoyɗo tokara makko wuro mumen. Heddi eɓe laŋna Hammadi. Hammadi hami tekke mum haɗi coñji ɓenni. O ari haw yetti wuro ngo, faano ngo, omo heyɗi no feewi. Ari e ɓernde makko yo sooran haw yi galle mawɗo, o jippo ɗon. O yehi haw yi galle mawɗo, kewɗo yimɓe, o seli, o jippi ɗon. O salmina, o bisma, o jooɗi. Joom galle o wi rewɓe, "Pewjane ko ɗo ko ñaami, ko yolnde ummi." Nden Hammadi nani nde ɗo daande, o welti. Omo miijo jooni ñaamde ara. Rewɓe ene njooɗi ene njewta, nde njejjiti fewnude ñaamde. Kono Hammadi yejjitaani. Omo heppi ko ɓe ngaddata ñaamde. Jooɗi haa ɓooyi, hay huunde o yiyaani. O yenana rewɓe ko yejjitɓe addande mo ñaamde, heddi omo miijo no foti siftinirde ɓe. O jooɗi omo deƴƴi haa ɓooyi, tan o feɗɗiri jaleeɗe daande dow, kanko tan gooto. O jali haa yimɓe galle fof ndaari mo. O wi, "Ko woni ko njaatigi jalni?" O wi, "Pewjane ko ɗo ko ñaami, ko yolnde ummi, elle o manni mbeɗa heyɗi." Rewɓe ɗenngi ngoni e njuumondirde, ene mbiya, "En mbooraama, o koɗo woni?" Hammadi arti deƴƴi cel, jalaani, moosaani, ina wayno wonaa kañum jalatnoo. O woni e ŋonkinaade, omo dooyo, yimɓe ina ndaara mo. Mo debbo wi, "E koɗam, a jaaraama. Ko min yejjinooɓe, mbaɗen rewɓe ina nduha e hooram, hami yejjiti gollam fof." Hammadi jaabaaki, ina ŋonkino. Debbo ummi, fewjani Hammadi ñaamde, addi. Ndikiri ñaami haa haari, heɓi les caali leli, fawndiri koyɗe, ina ñuuña jimɗi mum. Hammadi ina laŋne wuro mumen, haa ɓe nani mo gure goɗɗe, heddi leydi ndi fof ina jala mbo. Hammadi ina leli les caali haa juuloygol yoni. Ceerno ina ɗoon dabbi e nder galle he, ina wondi e almuɓe mum. Nden juma noddinaama tan, Ceerno ari e Hammadi, o wi, "Koɗo, ummo haa njuuli en." Hammadi wi, "Juma?" Ceerno wi, "Eey." Hammadi wi, "Njehee toon, mi yaaforiima Allah, yo ɓuuɓ on. Mi tampinta hooram e meere." Ceerno wi, "Ko woni? Aɗa selli?" Hammadi wi, "Mbiɗa selli kay, mi tampinta hooram e meere, sabu kala ko juma e juma ko almaami muuɗata." Ceerno jali, wi, "Mate juma ko ñaahu sah ina jume?" Hammadi wi, "Wonaa, kono ko heen ɓe njumata lonngere maɓɓe." Ceerno anndi Hammadi wonaa juuloyoowo, woppi ɗum juuloyi. Ndeen bottaari deftaama, Hammadi renndina e almuɓɓe, ɓe njiirotiri, ɓe ngoppi mo. Hiraande ari kadi, o renndina e almuɓɓe, ɓe njiirotiri, ɓe ngoppi mo. Hammadi fini dawi ina felliri wonta jippo e galle keewɗo yimɓe, saha galle ɗo yi Ceerno ina jippi. Ombo yaha e laawol, ombo haalda e hoore makko. O wi, "Min Samba Gela Jeegi, e Seek Umar, e Amadou Sampolil, e Sila Maka Yero Mama, e Ham Boɗeejo, e Hammal Seyni Gakoy, ɓeeɗo fof ko maamiraaɓe am. Gooto heen fof ko koɗo subaka joom wuro naange hoore. Ɓe meeɗaani jaɓde jippaade galleeji mawɗi ɗi. Ɗo ɓe ngadori e wuro fof, ko ɗoon ɓe njipporto. Min e hooram kadi ko heddi heen ko, ko noon mbaɗanmi. Ɗo ngadoriimi fof, ko ɗoon njipportoomi." Hammadi ina yaha, ina fewja, o yetti wuro. O ari haa e galle gadano keedɗo e laawol, o jippi ɗoon. O tawi ɗoon debbo gooto ina wondi e ɓinngel mum, ina ñawi, ñaw ina wiyee mawba. Ñaw ngu heewi yande ko e entaaɓe. Ñaw ngu seeɗat ɓanndu cukalel haa gasa, heddo hoore meere. So a yii joomum cikkata o tiggu, kono tawa ina waawi haalde, ina anndi huunde fof. Safrirtee ko kuudi ñiiwa, wuja e ɓanndu he, tawa memata hoore nde, sabu so memii nde tan, nde ɓeydoro mawnude. Nden Hammadi naati e galle he, debbo ummi salmini mo, addini mo ndiyam, yehi jootoyi haa ɓooyi, woni e wiyde, "Sambam, aɗa tampi dey, kono muñu mo, ummo, mi saggina bottaari, mbele koɗo men o ina woto, en nganndaa so jiɗɗo hirndude law." Debbo arti jooɗi. Kala debbo dewɗo ɗoon ina ƴoogoya, yongo mo daande. "E Kumba, jam weeti, no Samba ma waɗde e ɓanndu?" Kumba ummo tolnoo mbo e galle, eɓe kaala ko gasata. Nde kon debbo ɓennata, tawa goɗɗo ari, ɓe njokka calminaali yewtere. Debbo woniri noon haa bottaaje njonti defteede, kañum sagginaani bottaaje. Ina haala tan ko gasata. Tawi Hammadi ina tampi heege, ina heppa ko debbo o gasnata haalullaaji mum ɗi, ara saggina bottaari. Ndikiri ina lelinoo, ummi jooɗi, woni e dirmaade daande dow. O ummi, o dari. Ɗum fof de ko mbele bottaari ina defe law. Debbo wi, "E banam gorko, a wiyan aɗa hirnda ne?" Hammadi wi, "Ko ɗum de njiɗmi, so Joomiraaɗo newni." Debbo wi, "Ɗum koy waɗataake, neɗɗo koy ñallata e galle hirnda taw wottaaki." Hammadi wi, "Hay so defaaka." Debbo wi, "Jooɗo, mbiɗa saggini jooni, kadi jooni ko law, wuro paɗango woɗɗaani." Debbo arti jooɗi. Hammadi arti jooɗi, debbo kañum ne arti jooɗi, jokki e yewtere mum ne haala ko gasata. Hammadi jooɗi kadi haa tampi, yiyaani fayande ina jonngi. O ummi kadi o ɗojji, o dermi daande dow haa debbo o ndaari mo. O dari, o fiili wudere makko e hoore, o footi paɗe makko e paftol makko, o ƴefti cawgel makko. Debbo wi, "Mi seenni jooma ma yahara ma ngottoɗa." Debbo ummi, ari jaɓi cawgel makko, joƴƴini. O ƴetti ɗon paynel tokosel, o lowƴi, o waɗi heen ndiyam, o jonngi. O lowi heen ceŋlon seeɗa. Debbo ƴetti ƴoogirgal mum, wi, "Mbiɗa yaha ɗo ɓunndu ɗo, mi ƴooga, mi ara jooni." Hammadi jooɗi haa ɓooyi, ari e ɓernde mum. "Min kam holko njooɗiimi e dow mum? Mbar wona ngel paynel boto boto o debbo hirnatami ɗo dey? Muñu mi ƴeewa ko jonngi ɗo ko." O dari, o lemi so debbo o araani, o tiimi e paynel, o hippiti, o yuurni. O waɗi feɗeendu makko, o loɓɓi, o moosi. O wi, "Mari ko tundaram mo o defantami ɗo?" Eɗen mooli Joomiraaɗo. Ɗum ko botaari. Min kay ngel paynel boro boro hirnata kam ɗo e meere. Yo ara mbiɗa yaha laawol am, mi hirnda jooni jooni. O hippi paynel, o arti o jooɗi, omo fadi haa debbo o ara. O jooɗi seeɗa tan, ari e ɓernde makko yo ummo, o ɓeyde paynel he ceŋle, mbele mo wotto haw haaro hirnde. O rutti kadi e paynel, o dari, o lemi to o yiyaani, o lemi ga o yiyaani hay gooto. O yonngi caali, o yowri ceŋle, o soori e paynel. O heñi, o duñci, o arti, o heɓti jonnde makko, o jooɗi, omo footi fulla e faayiida, omo fiili e bugol makko. Omo amno koyngal, ina wayno alaa ko waɗi. Tagi Hammadi anndaa cukalel ina waawi haalde, kono e ngel deƴƴi tan, ngel ndaara ko Hammadi waɗata ko fof, e ngel heɗi ko haalata ko fof. Ngel fadi haa neene maggel ara, ngel haalan ɗum ko ko ɗo waɗi ko. Nden neene maggel ari, ngel wi, "Neene, ko ɗo ɓeydi ceŋle e fayande ma." Tan Hammadi ɗenngi, wi, "Eɗen mooli Joomiraaɗo, mbele ɓiyo ene waawi haalde?" Debbo ari yurni fayande nde, wi, "Sammbam, aan de ka ñawɗo kono haali goonga, nde fayande dey ko ɓeydaande ceŋle. Mbiɗa addoy ɗo ñorgo mi ara jooni." Nden debbo yehi tan, Hammadi yecciti e cukalel, wi, "Aan ngel koy ka paggorgel gacce koy, mbele ko ni mbaɗa welde ɗemngal?" Mi wondi so wonaa hulde yimɓe, mi jokkitanno ɗo. Mi fiima ɗo sowru wooturu, maaya pak. Mi doga, mi yaha law law. O woni weeraade sowru makko mo, wi, "Ñaw, aɗa hirsina mi. Jooni mi jokkin ma." Cukalel huli, woyi. Hammadi woyi heege yo bone waɗi, "Deƴƴu, deƴƴu, deƴƴu, mi fiyataama." O deƴƴini cukalel. Hammadi heɓti jonnde mum jooɗi, cukalel deƴƴi haa neene mum ari. Ngel wi, "Neene, koɗo ƴefti sowru mum, wi ina warani." Ngel haalti ko Hammadi haalno ko fof. Debbo wi, "E koɗo, ko renndin ma e ɓiyam o?" Nde o joofnata naamndal makko, tawi Hammadi ummiima dari. "Ye njaati, mi hirndi." O ƴetti cawgel makko. Debbo wi, "Banam gorko, ar gaay. Ɗum kay waɗataake, neɗɗo ñallata e galle hirndi taw wottaaki. Mi defti, mbiɗani rotta." Hammadi wi, "Jooni kay mi hirndat tan. Mi maayi paɗgol, mi hirnata ɗo hoore am e meere sabu paynel gosi." Heddi ndikiri ina ŋuno, ina wiya ndefu gosi gasata. So gasi nafata, ina wuli welaani, ko seeɗa deftetaake. O fokki, o fayi damar galle. Debbo o noddi mo, "Koɗo, ar gay mi defti." Hammadi yecciri, wi, "Mi arani, sa defti yar." Debbo wi, "Koni jarta hunuko ɓolo?" Hammadi wi, "So ɗum welani ma ar fusko." Debbo wi, "Ala, fusondirde hunuko kay tawani mi hen." Hammadi yehi jofoye wuro ina wiye Wasetake. O ari o jippi e galle. Joom galle o ko cimmotoɗo. Hawri simme ina gasi e wuro he fof. Jaari ko ina duuda simme ha yeeso mum ɓuuti. Aduna o ina niɓɓiri ɗum ngam duudede. Hammadi ina miiji walde ɗon so fini dawa. O namdi ñaarigi makko o so wuro wongo yeeso makko ngo ina woɗɗi. Jaarigi wuro e ngo woɗɗi no feewi. Allah e jaarigi o duudede, mbo haaɓi namdede. Hammadi wi, "So mi hirtima ɗo ha reedam ndu wi ñoƴ, mi haccitimo ɗo ha reedam ndu wi ñoƴ, mi darimo poftolam ngol. So mi dawi ɗo, mbiɗa wawi joftoyde toon." Jaarigi o wimo, "An kam aɗa addori ko ñoƴata ko ne?" Yimɓe ɓe njali no feewi. Hammadi sehani jaatigi mum e ngol jaabol ƴaggugol, heddi omo ŋuno. O jaati koy ko jasɗo koy. O noon, alay sago min segnor ɗum. Mi yaltini simma mo, mi simmo e yeeso makko, so ñaagimama mi salo. Hammadi haɓɓi hibbata mum simme, loowi jardugal mum hangal heewi. O woni e jaawinde, omo foofira doole, cuurki ina duumto. Nde kiri ina jala, ina wutta cuurki dow. Jaati go jooɗi, ina ndaara mo haa ɓooyi, felliti ñaagaade koɗo mum o simmande. O wi, "E koɗo, alaa ko neɗɗo ɓurori banndum, cimminaami hen." Hammadi wi, "Ko mbiɗa jaatigi?" Jaatigi wi, "A heddoraaki simme cimminaami hen." Hammadi wi, "Heddaniimi ɗo ko simmande wootere. Nden so mi hirtiima haa reedam ndu wi ñoƴ, mi simmo ɗum." Jaatigi o sehiran, deƴƴiri noon haa hiraande defta, moyti naatoy nder suudu mum, hirti hiraande mum, arti heɓi hakkunde galle hiiri yewrude. Hammadi ina fadi e hiraande haa jenngi, yimɓe puɗɗi leloyaade, Hammadi yaani hay huunde. O anndi jaatigi o ko tikkuɗo, hirti hiraande mum, woppi mo. O yiɗi welnitaade jaatigi makko, mbele ombo hirto, hoto waldude heege nge o ñallunoo nge. O noddi jaatigi o, "E jaatigi, e jaatigi." On nooti, wi, "Mi nooti mama koɗam." Hammadi wi, "Ar peccen, simbandam heddinde." Jaatigi o ene segnora mo, wi mo, "A jaaraama koɗam, moftu haa kirtoɗa, cimmoɗa simme ma." Hammadi arti deƴƴi, anndi jaatigi ko kirtiiɗo hiraande mum woppi mo. Jaatigi o ene ɓeydo segnorde Hammadi. O wi, "Jooni kay njiɗmi tan ko hollanmi mi tuftoro." O noddi joom suudu makko, "Penda, addanam, haako seeɗa mi tuftoro." Hammadi ene lelino, ene deƴƴi, tan feɗɗiri jale daande dow. O wi, "E jaatigi, mari ko kooce kirtiɗa, eɗen mooli mbajjiri joom bawɗe. Ko jaatigi ñaadi hiraande." Allah seerndi kiraaɗe. Ɗum de jiiɗa e kiraaɗe ngandumi ɗe. Ɗo tan jaatigi laawi. Wi, "An koy ka bonɗo needi koy. Ɗo ko gallam. So mi yiɗi mi hirto cekkiri mi tuftoro kaat. Ko wondi ma hen? Jooni jalta gallam." Hammadi wi, "Jaatigi hoto tampinam haala. Min ɗo waale saɗani. Min ko ngeɗu janfimi ni jippimi e galle ma. So wonano bone ngeɗu mi jipporako ɗo." Jaatigi kiddi ƴefti sowru girbi Hammadi. Yimɓe nangi ɗum ina duudo ina fooɗo. Ndikiri moyti ƴetti cawgel mum dogi yalti galle. O rewi lawol faade nder wuro, o wari e jakka, o heɓi ɗon, o jooɗi e niɓɓere, tawi jengi yimɓe puɗɗima lelade. O jooɗi omo miijo. Ɓernde makko metti, sibu boneji o hawrata e ngol lawol ɗi. Omo miijo ha ɓooyi, o ƴetti moolo makko, o woni e hodde, omo yima wuro maɓɓe. O wi, "Ɓerndam hooti sahetaake, leydi toɓotendi no uura, leydi ngandumi ngowami, so mi tikki mi tefire gaay. Leydi yiɗɓe e yontaaɓe, leydi nguura e weytaare, ngenndi jolɓe e ñaañooɓe. Yo Allah nawtam sahetaake, mbelndi jaaƴe soya yuumeende, dari e tulde tiimeeɗe e ciibe, duballeeje ceenal e dinndeeje, gural bewɓe ñaaƴo e yontaaɓe, cure hoɓɓe nduuse e yontaaɓe, to pucci nguuri pedane boɓe kedde, calli kosam njuppe nder maayo, ngara njiɗa ko haɗa manta, wona jimɗi, noon tigi ɗum woniri. Nde tawno Hammadi ko belɗo daande haa ɓurti, nden o yimi daande nde finnini wuro ngo. Rewɓe worɓe fof pini, keɓi dammuɗe e cuuɗi mumen njooɗi, ina keɗo nde daande yimoore. Ɓe nganndi jimoowo ko koɗo, sabu ɓe keɓtinaani daande nde. Heddi surgaaɓe, surgaaji ina ngarda gooto gooto, haa diŋiral ngal heewi arɓe heɗaade. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, mara ko ɗo katten haa ñande wonde, ngarten e Hammadi e nder wuro Wasetaake, so Allah jaɓi. Ɗum noon, Allah jaaraama.